no mbiɗen ni yenkinare ko hunde nde ganduɗa Allah subhanahu wa ta'ala ene ɗaɓɓiri en kadi ene rerɗiri en nde wonno ko jikku moƴƴo jeeya ko e jikkuji ɓurɗi moƴƴude kadi jeeya ko e nemaji ɓurɗi mawnude ɗi Allah subhanahu wa ta'ala ene nemino maccude Allah nema yenkinade ko hen jeeya ene jeeya e jikkuji ɗi Allah ɓuri ñingde mawnikiyade ɗum woni aya qur'ana gonɗo Allah subhanahu wa ta'ala omo haalo wiyen wala tamshi fi l ardi marahan innaka lan tahriqa al arda walan tabluga al jibala allahu akbar ay ɗen ƴeewi ato Allah ene sifo woni neɗɗo jahowo e dow leydi ene yenkini e dow leydi ndi neɗɗo mo ganduɗa yimɓe ɓe fof ko jaam ha ɗaɓɓaɗa haare wona ɗo yeehi fo o en mborama o mon ara wona ɗo filti fo wonde karke musiba o nana ara ala ko kala nde o yiya tan ha jaam nana ara ndesan hay yode jaam nana ara gila e bangi o bang makko gila ha joni e haala makko ko jaam gila e yeeso makko so yimɓe daari ko jaam gila e yaadu makko so yimɓe daari ko jaam e dendagal golle makko fo ko jaam men nden gonɓe Allah subhanahu wa ta'ala manti ɗumen sifiɗo wamma noon neɗɗo mo ganduɗa ko tinɗo mawnikinare e nder hoore mum fiɓe ko kañum ɓuri min ɓuri gandal walla ko min ɓuri jawdi walla ko min ɓuri asko walla ko min ɓuri on yodde walla ko min ɓuri on ñantade walla ko min ɓuri ko min ɓuri ko min ɓuri aɗa yaɓɓa e dow leydi ndi Allah noon ene holluma e hema an neɗɗo mo ganduɗa tagiɗa ko e ɓakkere an neɗɗo mo ganduɗa e nder oɗo aduna ko seeɗa woni ko guurata hen ñalawma a nattat wodde ɗo hay hunde an jahowo aɗa yaɓɓa e dow ndiɗo leydi e hema an andude a wawa ha joni segde leydi allahu akbar a wawa segde leydi ndi kadi a wawa yettade kaƴe ɗe e juuɗe ala aleykum salam wa rahmatullah